Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mes frères et sœurs, on se retrouve aujourd'hui encore pour une nouvelle vidéo, une conférence spéciale. C'était bien une conférence spéciale. Eh bien, c'est une conférence de Oustaz Taïbo, comme toujours. Aujourd'hui, je vais vous faire écouter une conférence où le cheikh nous parle l'étape de la jeunesse. Nous, les jeunes, qu'est-ce que l'islam attend de nous? L'islam attend de nous de danser seulement dans les rues? Non. L'islam attend de nous de se montrer entre nous qui sait draguer une fille qui est plus charismatique? Non. Mais qu'est-ce que l'islam attend de nous sur le plan horizontal et sur le plan vertical? Je vous assure, c'est très important. Écoutez attentivement et avec concentration, surtout. Allez, c'est parti. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وعلى صحبته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله أما بعد إخواني وأحبابي في الله أحييكم جميعا بتحية الإسلام وتحية الإسلام هو السلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أري مصيبة جل بتدوبة نين رابعان باب رابعان كرمكو بيان كوهو بتدوبة باوند يتدين الله لندون سبحانه وتعالى تقولين ودين بآدم نيمين دوين ديدوني ماجي مودي arsi ko do en won gol en julbe nema burdo maunude e ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala o mojjorto jiyangel makko e hore ndi do leydi Allah subhanahu wa ta'ala ko sifitori do yaajugol yurmende e mojjagol e tageefu makko ngu fok mag ladali walakin Allah du fadlin ala alamin kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko jomirado bural mojjagol yurmingol wonande dendanangal tagefu mum fof maggo ko du wadi siwi a alhamdulillah rabbil alamin suratul fatiha suratul fatiha ko ayi jeedi de tawata kala ko wi'ete julde woni julde farilla woni julde sunna fo modum ma suratul fatiha jange tawi non hino tawa eden ayije alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu den nanangal gettoje den de fop majje e mantoreji din di fop majje e labbinede den de fop majje e mauni nedenen de fop modum e teddi nedenen de fop modum lillahi wanani allah rabbi jeydo nei na jeydo tum jeydo nei danki nyammini holtini nyawndi dikkini banti nemini yurmini mojjemu dun no fowete rabbi al alamin tagefum fop mag ko dum wadi si kanko bajjo senido o e yaajugol makko yurmende e mojjagol makko e dennanangal tageefu makko ngungu fop makko mo sipitori dum mo gollitiri kongol alquran ngol tawata dennanangal noneji tageefu makko ngungu fop maggu bi maana himo gebi e ngol kongol tawde ko kongol giangol e burngol dolnude e kongudi di kanko Allah subhanahu wa ta'ala o dunki tortadin si tay mo yewtude fi mojjere makko den e yurmene makko den e do tagay ko makko kongol no wi'e al fadlu kongol no wi'e al fadlu al fadlu ko kongol muftungol
moƴƴereji Allah ɗin fof e yurmede makko nden fof e moƴƴagol e dow tagefo makko ngu fof makko. Wana kangol tun noton al-fadlu noton al-mannu noton ar-rahma noton bimana al-ala noton bimana ar-ra'fa no duudi kongudi qur'ana din di tawata hara hidi tindina fi moƴƴere Allah den e moƴƴagol e dow tagefo makko. Kono fayda ɓurgol muftude ngol yanyi moƴƴere makko nden e yurmende makko nden ko kongol wiyetengol al-fadl. Enen hiɗe wiya ɓural ɓure jooma Allah ɗin tawa bimana ko moƴƴagol bimana e dow tagefo makko mum. Tagefo ngu ngu fof maggu ngu heɓi ngal ɓural on fadl. Mano oɗo Jusay aya na aya won ɗum ɗo kono koye nder aya walakinna allaha du fadlin on nani fadl du fadlin ala alalamin ko jomiraɗo ɓural e dow tagefo ngongu fof makko. Ko holli wondema ngol kongol wiyetengol fadl hingol tindina yurmede e moƴƴere Allah subhanahu wa ta'ala mo wiya wonde walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Si tawno harana ɓural makko ngal e yurmene makko nden hay goto mo laɓatano. Andi jaka kalimatu fadl kongol kongol hingol gollitere e moƴƴere Allah nden e yurmene makko nden qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Wiwo ko sabu ɓural Allah ngal e yurmene makko nden woni siɓe bungire ka aduna ɗo jente moƴƴa kala tappoɗo ɓernde mo wiya ɗa andinmi ɗa andi komi wombo haray on tigi wi'u ko min woni jiyangel Allah nanangel Allah jaɓangel Allah jaɓi wonde julɗo jokki ko Allah wi kon. Allah wi ko ɗum ɗon tun yoni ko goɗɗo mantora ɗo eɗa andi komi wombo ko min woni secrétaire général à la présidence nan fuɗɗi wonde ɗum temeɗɗe ari woni ɗum buya maɓɓe ittama woɓɓe maɓɓe maayi an kada e way ɗon a maaye ɗum yona kara mu koyen ko mantore eɗa andi komi wombo ko min jeeyi ɗi étage ji nongo fof woɓɓe go kadi hari heeɓi ɗimɓe maayi no ɓe acciɗi woɓɓe perdino sa tappa e ɓerde ma nde wiya ɗa andi komi wombo wiwi ko min woni julɗo jaɓanɗo Allah netanimo jebbilanimo Allah daali ko ɗum ɗon tuyoni ko goɗɗo mantoro saabu ko lutti kon fof ko ɗayne na kañum tigi na ko ɗayne na kañum tigi koy qul wasi aya o wi wamal hayatu dunia illa mataul ghurur ɗan gurnan aduna ɗan fof bajjanɗan wonaali sowona dakamme hodowo dakamme hodowo na o gonga sa yi ɗo hande suka wi e o suka no fewi darde o no laba o no foti na gonga darmo ɗon moƴƴa tiramo foto fewno ɗon acca ha o heɓa duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ɗaɓɓitamo ha yiyamo dara siko oya yiwnoɗa nde ñande dara ha joni so tawi ko on suka fewuɗo darde labaɗo mo turaki won ɗon siyama ɗo e pewn no o kaari ɗo ono andi ko musata ɗum ono maɗɗi gonga na gonga wenade acco ha neɓoya ɗaɓɓitoyamo ko gotel e piji ɗiɗi ko si a nanay ɓe inna siɗa anduno o hanki ɗon jawdillan ni o perdimo jindirde ni ma ɗum o acci jawdi o yeehi o maayi est ce que mo wondi e mayri na gonga o fenane amma o no lano okki o laamu ko président de la république ɗum kadi ko ɗayne na gonga ñande goo lanɗo okkuno ordre ko yamiri o waɗe ko yamiri o waɗe mo jooɗi ka jullan makko o coowi ha de o cikki o yeƴƴi jullan nden o dimbi hoore nden o wi no laamu no weeli tawi mo mari ɓeygu marɗo hakkille ɓey makko wi alfajo on ko mayde ɓuuri welde ɓo hon ɗum ɓinna laamu no weeli wiya ko mayde ɓuuri welde o inni wo saabu jooɗinoɗo ɗon on si mayano on jottano ko ɗon alfajo on tun lanɗo on deƴƴiti seeɗa wi ene debbo wi hi ko noon digile tawi ene on ko ene min kadi maaya goɗɗo goo jooɗo ɗo wi tawi ɓe famodiri donc kala ko anduɗon kon fof no woni gonga ta ko gonga
ko tagado wata bungirde mantor mantor ta ko gonga lutay ko pewa ngal ko la ilaha illallah muhammad rasulullah kun washi qur'ana wi wannama kala podondirobe goddum podondira joto hara ko fiidun dobe podondirta wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun cham ko dun do yoni ko podondire ko no enen kayu nen do mawbe no podondiri ha ku funa yani wo mo kala nyitti wo na o ya wi ata wonde ba hari o o ko mi do buri mo ko julete jamma joni o buri la na du ngara waddi be hari miski be bentelen do fof koy konti a woni ko min nyammi tabe o jattani lambe fof na dum ko wi o ita kero ngol ko do wonno yawti tere ngango bombe mayde non joni be tuubi tapande jeedi no pire de fi kero be fof kiti la kara tay non qur'ana ko wi wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun ko dun do woni ko hana podo direde sabu mun ko kala ko nanguda e projet ji da golla wadu principal projet mada on ka do din al islam la dal ni misli hada fal ya'mal al amilun kala gollo yo gollan fi ka do dina ko dun wadi si burangal ko addi en e den ayje ko bayden dabbitude maana kongol wetengol fadli en famu ngol ya e yurmende Allah nen e mojjere makko den grace di makko di wete fadlu o golliti ngol kongol wonde ma mojji ke tagge fu makko ngu fop walakin Allah du fadlin ala alamin den nanangal bure ko tagore nen hebi ko pop ko Allah tagge ko fu ko buri hebude bure Allah den herti nanade ko enen bibbe adama ben ladare wa inna rabbaka ladu fadlin ala an-nas walakinna aktharahum la yashkuru joma mada o ko jomirado budal mawgal e do yimbe ben kono ko buri hewde mabbe be yali mo merci be jarnade Allah be yali mo jaram jonnon e derdem bure de Allah subhanahu wa ta'ala burniri adama yanko ben e do ko lutti kon Allah subhanahu wa ta'ala burniri adama yanko ben e jinnaaji din e do ko lutti kon e bure den fu sabu hunnum sabu ko o subi be kon yobe rewmo o subi be wadu golbe rewobe mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dun ko buran non yo Allah tagge fi ya rewmo dun ko buran mon nan e dennangal dem bure de fop majje ko buri hebude bure den bure Allah den e mo mari bure wontirde telema sengo ka atnaga mo mari bure wontirde telema sengo ka lakar o wi wonna mako kanko sendi bure den ha gasi o burdindinni yimbe ben ga ka atnaga o burdindinni kadi kala ka ka atnaga fono fota onon yiata ko da kiri do ndiyan no saja lope no wadi Allah no wari koyde goddo de didino himo guso ka lope mo wiide fi sabilillah wo fewndo do yiya goddo dari do fewi yetti hunde mustam tawa complement ko basan on e kufune on e ha hewti ka pade no wa yonande goddo go manan kum makko ta mo poda prado wal ngal 50000 dollars mo toni vitre hunde mustam o da no gusade hakkude men Allah be do li no fota fota ko Allah wi fonnali Allah dari undur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd ndari ko ha honto be burdi din yoga e mabbe do yoga dun non kaka adna ga o yi wala al akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila o wi bure ande kala khara ko tum buron dirangal buri maunde la khara kada ye goddo no nange o habbe ha ngera kanko tum o habbide kanyum kadi e wobbe go ha ngera o dase o hersine o piye ha kadambu gal yite jahannama onade kandir yite jahannama sinye don o jawata e magge hande kadi ko kanko yite ala kaati wo fewno do yiya goddo hino dowte jarane ha gasa no fokkiti ka aljanna Allah subhanahu wa ta'ala wiya seppugol makko aranata ka aljanna haray o yangike yo won don tranquille ko aljanna on no fotata non fot deplace to ara tawma ka won don aldali wa usifatil jannatu lil muttaqina khayra ba'id aljanna o banna nebe
ara ta malaikaji no dari dong tapana mo garda bu wiyam salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin kisal woni e mon ummana manate ko tolluto ton benata derton ta be nauna ta be nau yata be ma yata be yalta ta ton kala ko be faala hino derton be beidante kade hore kala ko be faala ta tuma hebu da kala ko faala faala ka buli dun don tawakadi a beidante qur'ana wi lahum ma yashauna fiha wa ladaina mazid no wadani be kala ko be faala ka der aljanna ton jande no no siha on ardi non no jumla on ardi non allah wi alin no wadani be kala ko be faala der ton men beidanaibe koy wala dayna masir ko minin tum mari ko beeda tado wala dayna menen be mari ko men beeda nabe lonkani o do o yananen da be no fota habba do naba ka der yite wiya jawata ka yite na da do ko aljanna wiya kala ko faala ino der ton o nawna ta o nawo yata o mayata be do no fota la dali wala al akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila e joni non bembe Allah subhanahu wa ta'ala burni don ko ko julbe ben e jinnaaji din e julbe ben e yimbe ben Allah subhanahu wa ta'ala burni ko lutti ko ngey ko tagi kon hakune julbe jinnaaji din e julbe yimbe ben ko julbe yimbe ben bura teddinede ko fi hollum annaba bembe pop ko yimbe ben be jeya ha hande annabi jinnaaru hebaaki annabi jinna nani lu hande annabi boko yimbe ko kambe buri ko duwasi qur'ana wi gol kongol kalimatu fadlan allah dali wa bashiril mu'minina bi anna lahum min allahi fadlan kabira weltinir gondimbe ben wonde man wodani be ka allah bural molana ngal mawnga edem bure on fadli ngal allah ko allah subhanahu wa ta'ala sendiko ha gasi na no wiri no wandama yimbe be fotata adna be fotata la khara karmu fay pew non kadi nafi be fotay ji guluji temdere guluji no gayna yo be yimbe julbe ben no ngibe buri lutu ben ko ben no woni annaba ben men annaba be annaba ben Allah subhanahu wa ta'ala no gollitiri kongol fadl buran e rangan annaba ben Allah dali wala qad faddalna ba'da an-nabiyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura en der ben annaba be guluji temdere guluji no gayna yo Allah subhanahu wa ta'ala hino jetti don kadi temedde tato e sappo e tato ko be won nela ben ben non kan no buri beeda few be yida be yada nela be yida yada e annaba be buri be few haybe watto hira na de class goto kongol fadlu ngol jokki kadi nela ben tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat ender benne labe kadi temetta to sa poeta to njowobe no der to njowobe ben non kambe kadi be buri lutu ben fu ko be wete de superstar andi ben nay parmi les stars ya les star parmi les stars vous devez comprendre ça si star be bentum mon riviya ma ko kambe ni si ndarta ma don star be yaltay do e mi saltum tele ma ka balore sa jomane ko star joka kon karmo ko en sa jomane Cristiano Ronaldo Lionel Messi si be tumbo diri star be yaltay goy dom ko bane kadi yalta to do parmi les star ya les star ben non jowobe ko ben no wol space star de tous les messagers d'Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ana yewti en fi mabbe wa idha akhadha Allah min an-nabiyyin mithaq Allah subhanahu wa ta'ala jan wi'i tumande Allah jettudo no annaba ben ahdi mabbe ni andi don ko annaba ben fo guluji temdere guluji no ga en ayo on fo o linti don jo wa minka wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa Isa bin Maryam wa akhadna minhum mithaqan qalidha Muhammad Nuh Ibrahim Musa Isa voilà les patrons be do kambe kadi be yada be yida wana be class be burdi fiw ender be njowobe don
Allah suutoy dong patron mabbe be fop mabbe Muhammadur Rasulullah selection on aroyi leiton e sura go kolon andi to wonnama rasul ko iwi ko e njo benda men njo be don ko iwi ka katemeta to e sapo etato adali hasbir munyo Muhammad woni da patron on kama sabara ulul azm njo be nayo be woni da mina rusul ben ka katemeta to sapo etato yi ino selection Allah ko burim ki tawi Allah tawni mai dun do anni an ko patron ko nu sunani da kadi ko nu sunani da selli hadith mo imam muslim filli wonna ma nyande darngal Allah nan do subhanahu wa ta'ala si nyawita gore ne onadina to be aljanna be ngal janna onadina to be yite wodo ye bus yaltintebe ka yite nabe ka aljanna yaltintebe kayite be tuma yaltina ha lutti goto yaltintedo kayite na lutti goto der tonde e der yaltintebe lutta goto petsi on do yalti luttu bellani be yaltata onno so yaltinama Allah subhanahu wa ta'ala wi aymo joni aljannaaji dinga program ji dingi heewi ga kono an kandare sahay bay ka debruyo da ta woni ndi joni wolana kala ko falla kala ko falla wol o wola kala ko faala o toje soti dijin kangge jama mi mayata mi naunata tarsio jabet me juli enela ko sipadin pici he galanni kala o wola kala ko faala o inna Allah faala ka buri dundo Allah wi amu kun fa yakun o ta ko wi ko popi no do o welto fokki ta to Allah ya daga lanali dande aduna o yahi adna e ko woni adna on ko pop si so windirama laabi sappo watta ma don kondu wiida o non hawrani mo jonnol de 5 continent e building gi din Manhattan Chicago Tokyo e sifadun do fo hotel gi ngani wondi e der adna lam e jiwbe labaabe wonbe der adna lam e banki ji e dollar euro ko woni der adna lam fo e boxit gi din fo e kangi e jama kala ko woni der adna lam ko fu wade en valeur multiplié par 10 wate hore da wi debruyo do ngata program ji din gagasi ay si goddo wi ama do tun quartier nongo fogo antun kan tunji o fetay na vere sa wi ama New York on fogo lo ngandi New York ko quartier ji nay woni New York ko Bronx Manhattan Queens Brooklyn donga ni non Brooklyn non do no buri pari nyandude ta non non ko quartier o ni dum o ni simple si fa dum non non fo si so windrama la bi sa ko wi wata ma e hore da julbe Allah wi do la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yetela kon dum o suni kon dum o suni modon do sabbi ko hewtu dum kadi wodda e ari a hebi dubi chapande temedere nden atanjinaki asika dun no wodduma ko hewtunu hada insha Allah bane yewtay do seda o yowiti e gotel mawduji didi wobbe soni no lan yom yewtu fi gandal wobbe kadi soni kala yom yewtu fi sukabe e yewtay fi hollunge mu sukabe ne gasi en dengarde don en evolude don nyanya mi ganti no e cerno be mi tayga ben Cheikh Mohamed Aboubakar cerno do molana do ni o mon do yide no sa talibe so e kala karamu ko be men mo men ko be teddube wombe nokko on do e wel tori sena mabbe on ko be sembini sembini li jonde men nen kon accitugol golleji mabbe nimbe seno be sembinay yo Allah subhanahu wa ta'ala yobbe ko buri mudde den jotti do gantino e be do moja paske bayana ngo qur'ana mo ni jangude min he be do me yida me yada e program qur'ana no wonne wirde da annaba be ngenela be yida yada be do wana sama kala be fi defter Allah ne wonande be andano dum ben parce que da wayide ko do randa ko so mudi fami haray en haldi yewtu fi suka ben yewtre men fi suka be yaha e tobbe joyi e jotinta parce que introduction men ngo nyandi ko baylan anno ko fi suka be yo luttu ben kanyum kadi profiter e ko mi adori do ko ko do simi yari non mi wadi o introduction
tobbe joy tobbere aranere den kon woni sukayaga tobbere dimmere den ko hondum woni e hittugol sukayaga gan e der dina kan tobbere tammere den ko yewtugol fi mise sukabe go adibe ngene parce que non sukabe do hande wiobe tigi tigi on kambe bayhi be laba ko be sukabe dina kan haccati mabbe alaay mum be fijude taw men non mabbe andine sukabe go kanyum jabanno Allah Allah dali fa yakfur biha haulai faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin aldasi be sukabe do hande wi non menen tigi tigi on go dina sa va somme de jeune on doit profiter la dali a wobbe go kanyum jabanno e yawta fi ben seeda kanyum e role ko waddi suka on tikiti ko ndu l'islam sabbol suka on wanda dawru makko rol makko en tant que suka on do wada wada de l'islam si euti don ka sakkitoro yewtan fi yoga e sukabe be tawata kambe be wopi lawol gol ko hondun e lorra be wontani jamaa on ko sukabe dabbu be habbere goro dabbiti iblis haayim wi bon monsieur iblis harim yangike fi yidu mi weltike ko yidu den ko mi jetti hore am mi watti e jungo ma iblis pen sukabe be woti e wono yai fi mabbe tay non iblis kanyum gadi no yeta goddum dum do bonnay bayana dum paske do reni ustaz jonko wondo debriade winda yunde dum annaki son tapindiri do piji ha wala mo futike ara ko en ngand kon no fallita la dali kutiba alayhi annahu man tawalla fa innahu yadhillu wa yahdi ila azabi sa'ir farlama iblis arun wonde ma kala ardo dabbitundu hayindu huni lawol don farlama iblis ay iblis majji ngontigi nangina mo golle programme mo tata ka yite jahannama sakitorta jonnon wo suka be dabbitube mo haga si huni do lawo afen e tobbe den tobbe dara nen kon don suka yaga suka yagal ko saa i buldo hittude ngurnam maada en ner ngurnam maada jogida ko buri hittude e ngurnam maada ko suka yagal manga c'est-à-dire c'est la periode la plus précieuse de la vie humaine la jeunesse. C'est un intervalle d'âge de 15 à 40 ans. Ka ko non. E wi kadubi sapo joy ha kadubi chapan nay ko do woni ngurdam maada. Si programme maada moddi don programme maada moddi. Si programme maada boni don programme maada boni. Ko en der don woni programme maada ho fi maaw. On no wete suka ya ganna. Ko wadi non si gurdam neddo on juuti dan hebay sagaraaji tati. Dan hebay sagara paingel yaga bobo yaga. Fota hay wadi tangol hore ma wata wayl nen bobo wayl to bobo ngoron kringon sengono ko a dépense état on dépense jama on pampé si jibira e dum ay laptane ton jaji an ko dongal jama on tamma do wela o fota fiw si dubi din to wi ha on na wi kadi o ronki to yi don kadi ko dongal jama on wadde mo ala tireti ta pousse pas la kam fonction publique wi merci ala tireti hagasi o bugama kayasi o wawata hunde immagol makko ko woyi jodagol ko woyi sono kala mo nawne gando goto wi piji tati no rondi bagasi mum no dabbe de piji tati si yidi sertata nyande dan ngallari ko wiyete ko majjere no rondi bagasi mum no dabbe de mawnin kinnido si majjere jindi haaji de mawni kinnido be woni nokku gotum on non haray na yaw golari ko dumagol be sertata aduna mawnin kinnido jangata basal la pauvreté no rondi bagage mun no jindu no dabbitude amudo parisi si basal la rita wi amudo la ni be setta nyande dal ngal tati kala golle haray mo ami o lutay basal na nawnare no fay bagage no dabbitude nayejo nawnar si tawi mo so sa 10 ans ha yeso ton haray koy be gollitu do nyande o fati di ki fes oh joni yuri gardi gayari da on zerta jonnon ko dido sagaraji tati woni ngurdam maada sagara no hakkunde majji kanji do didi sagara suka yagangal ka on tigi selli non tawa mo keldi
ko pijirim fop hino yidi mono falam fewno don ko do woni senesi yagal makko aya qur'an ari yeti mpd alla dali allah alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shay'an alla dali ko ganko woni ko taggi on o wadi o lowbe bobo yagal o itto ngelo ere nen o wadani on doore o itti on eden doore o wadi on bi mana lowbe wadani on puri sagaraaji din tati yalti Allah dali wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq kala mo men junni barde men neebini mo men duitaay mo doole den hay hunde ala kadi ko dun dartorte kayda o yimbe no no duman no mobita yeso mu nyoa chirurgie esthétique accita yenya rewbe no mojjintino famintino na cappande nay ha yeso be jogi dum fonko pono panare si dobi din to woy tun hajjay nen hajjay ngon andoto nawi son fala nyando ya e dubai se ko bandu wata data de nay ngun ko alla wi kon wata wonde sinalo nasi farona regengen tawata ko yo walle immo walle jodo tetirewa bobo sport jidi be watta fo e nyame teji ko be nyamata fita be nawyu kono be nawi be wawa nali nay ngun Quran si wi goddum ko dum yaltata Allah wi wondo wo wondo tefasi ko lando si ko milliardaire so jonni mo dubi to ngowi dum tay dol den nan nasi ko medali kasis kleng ta ko walle immo roi pele ta ko walle immo dogobe 90 minutes e der terre ngaran sikka ko nanen ni nati kon dubi dum bay hewtino ko go tawno ma aya o rewa e mabbe long ko definition suka ya gangal si iwi don hittugol suka on ka der dina eske suka on no hitti ka dina hi suka on no hitti ka dina yoni en wonde ma suka on no hitti ka dina ko tawi kon wonde ma dennanangal nela bengi annaba ben fof ko suka be Allah subino ha hande Allah nela li mawdo mawdo nela ka ha hande mo nela no suka o nawi da annaba ko on andi jakko suka ben Allah subi wadi annaba ben place pullo hittude on ka der dina ko suka ben Allah okki anen ayje seeda qur'an ko tindini effectivement annaba ben hari ko suka si ko annabi yahya Allah dalil ya yahya khudil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya hey ko ayo yahya jogitoro deftere nden dole men okki mo gandangal tawi ko suka tay ko payko sitai ko annabi Musa madon annabi Yusuf walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi almuhsinin ndaw yottino kembe makko haga so suka kelludo men okimo gandal men okimo annaba ko siko annabi Musa walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi almuhsinin ndaw yottino kembe makko den o fotondiri kankadi men wadi mo annabi men okimo gandal sitai ko annabi ibrahima nde annabi ibrahima lanju no sala mu jibe yadi mbay wi ama joni o dabbe ko mo wadi qur'ana ko wi sami'na fatana yadhkuruhum yuqalu lahu ibrahim men nani suka no wala di ko moja on no wi ibrahima tale ko kanko annabi isa ko dubi chapantate tati o jawri doga dubi chapantate tati dubi chapantate tati ko mawdo ko naye jo kago suka Allah subhanahu wa ta'ala no sifi mo aya tay periode jidi ndi non nayo wala e mon to kallimu nasa fil mahdi wa kahla ana ton ke dayo tay men gonda penu je ko wanda ja jurmaaji don o yidu no holli wandema patro mabbe be fo muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam o do bi mana ka kadu bi chapan nay makko allah subhanahu wa ta'ala ko trasi kanko tigi aya suka ya gangal kangal buri timmunde don ka kadu bi chapan nay allah dali hatta iza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan ha o yotto cembe makko o yotto dubi chapan nay ko fewno ngal subina la do nelimo fejen don kadi anten tobere tammere ne deja tele masengo ka suka yagal hittugol suka ya gangal yoga hadisa je ne la sasa mano tindini dum no yewti fi dar ngangal sanga dar ngangal satti ha satti ma poda e hore mudum
nela sarramaki ko buri sattu de dar gangal no sifi piji tay suka ya gangal no tawa nela sarramaki hadis mo Imam Nawawi addika hadis aja mun capan nai no anda den no ko sellude lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'ati khisali tepere hay goto tawtataande e nyande dargal on andi program dargal ko hurbinori piji buino daton sadira ari ko ajeya ala ton parcel mum ala ko jeyda si arama dargal ko marda fo ko birka teppe maden dari don ko non marda birka teppe maden ayata yeso ko goddo non bawo ko goddo non teleni ko goddo won don on daroto la jonno nangem bannite nge wula ha yimbe be lakke ama pota e wuro lakkere ma nen kanyun kadi ko sintata ko birka teppe ma yata zone be yaw ma ko yimbe tenga di salte e tande ji yimbe ma bugo ka traw de lieu public na dum ton on paga ya la ton ka dari da don ko don jeyda ko don goddo lakkete ha lakkere ma ko nen muta demba wawa bundu lakkere lakkere nen jawa ha ka kopi lakere nen jawa ha ka keeci ara ka daane wobbe muta e der lakere mun den nyaawore fudda ka taw karmu ko en hewtanima don jonnon si hewti don ha gasi goto sottata don nana sota maaki hay goto teppere mun de taw tande hawlande peji nay no jeya mu no an umrihi fi ma afna ngurna madan am fukma majjan ko hori hun dum dallanni siwi do wa an shababihi fi ma abla suka ya gal makko gal ko hori hun dum gallanni to non da suka la bado nyira he wotere ku faaki purol ala ko hun dum jokkuda ha ke da tugurtu kam ko en awona dum don den nyande sai ko garson donner fi donner excursion dédicace kala ka fottete sa hewtale ara o fare do welali awo espeke dum ya sallu dum on ngandi fi suka ya gangal no hitti ko fi magal wola dum sitay gari satto yi darngal katawata dowdi ari tari dowdi ala ndi tawata dowdi wo ala sina ndin dowdi dong none ji himbe jeddo noddete sora lay dong ka dowdi dong don kadi Allah tial suka be aw shabun nasha fi ibadatillah suka maunudo e dewal ta katte ho bi andimo ko deftere pewal o jokki na yete ben kal islam go yimbe hawo di don dan nan ko mbo bi ka julirde adna o yotino ko go deta go tajo ay unde ko grand dos ya ta goddo tajo ay unde nasi babe na hewtitido ko on don ko andalo bi woni suka bi woni pay kon ko jokko deftere e pewal e jande ene tana gol mawbe mo on don o soro yay kale dowdi don nyande dowdi wala sina dowdi Allah ni na sallu maki sab'atun yadhilluhum Allahu bi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu none ji yimbe jeddo Allah no dowdi dakka dowdi mum nyalande de dowdi wo ala nde jande si wana dowdi makko ni suka ben no mari place don en andi fi mabbe no hitti ka areng e sukabe misal sukabe fejjube sitay enen do en salike mawnin kin nani ke nota gol Allah jabugol dina kan on andai hino jeha e ko wiete penal civilisation jabugol dewal jabugol dewal dum koy penal jeya porto bengi be teddini dina mabbe kan hibe jabika hibe weltorika hibe andi yahoo ka eglise ko teddudo ko koho hibe andi mo battota ko ka eglise hay nokko hikkaaki mo battota ko dina hay nokko hikkaaki hibe andi dum porto no andi dum ko dum wadi piji mabbe hittudi din pop on taway no jogondire inde dina kala langage français mo tawata sen s a i n t haray ko mahi dum e dina Paris Saint Germain PSG Saint Lambert ko nokko go e der Liège ka buri labbe e der Liège ko hewi kon e nokke di Liège ko Belgique be anda be nokpi ji mabbe bus haray be takki ko wiyete 5
sen ko jogondir dum e dina mabbe kam musi do men go ronko duno e biddo mun do tay ko mardo moyen musi do men mo mi andi mo wal na tayne ma konen do tay biddo ma ko fiimu gol drogue e yeddugol Allah e bonnugol otejo makko nyande o mar problème ka comme seria fi makko o ni joni yo bugo yo mo amerika fi o butti o bugi mo amerika o bal on neddo patron jo mo woni halande fi mo bugi do biddo mo ngam amerika ton mo mari biddo go ton kon don invite do me yo me ngar me hirto tawi himo participer e bayana nga gas on usa sede ko makko don do ko min minyrawo ron ko don wadda do benadi mo militaire yagal amerika ka kam militaire ka onada ka ekidoto militaire yagal gal don o woni don jonte didi sefu lamido kan on fop noddimo wari o nene kon no wete da woli wo an ala e dina hay hunde ko wete dina kum a jokka onno o we mo jokki dina wo parce que en der jonte didi ko men suivi ma do ko me yali maka eglise me yali maka sinagogu me yali maka julirde julbe be menen dole do goddo rewai do goddum so ekito do militaire yaaka pangan non kon do natirta on sai o ni ko juldo bandi ka juldo ni be jettima nan mo ka juldo be alfini mo stay pujo wondo don jannowo julbe ben dina kan o jetti emploi di tan jangu kongol o julay o jangay o jangi don dina kan ha o hebi ko hunja e qur'ana o tabiti e julde den e hore militaire yagal makko gal o acci fimu gol e yargol woni neddo fewdo misal tay jon kanko wajoto ben sibbe makko wonbe ben der amerika yeto be rewe Allah mo rewa Allah ko fus donc si suka sikki do wonnama rewgol Allah ko komo yagal o famali ko pinal wonugol e religion wonugol e dina c'est une civilisation c'est une civilisation donc ko yimbe ben famu dum jon non sukabe go feino ta ko sukabe be wadani dina kan ko mawni ko keldi be lutti ka histoire hande fi mabbe no wolede fuddorde yimbe ashabul kahf yimbe famere den les hommes de la grotte fi mabbe ngaldin aduna on wonti evenement woni echo pres di adan lam fo woli fi ben suk fi ben ben yimbe famere men pres di fo woli si goddu yani do goddu wadi do pres di din fop interesike Boston Globe New York Times Los Angeles Times Washington Post Paris Match La Libération Le Monde Lens tam wol tenen to tun wasta yara la ga Lens gine maten ko wait la sipa do RTZ ko ta sipa pres di din fo woni fi mudo on andere dun do hitti ga fi om den hunde wande don de ngaldi ha fekiti Allah tigi mantori ko du wadi ko yimbe woni ko nati e der famere be woni ton dubi temetate dubi jena yibe der ton be yalti be woli be wondira kan ko en no mawni de ha Allah mantori ko afero ya mentos ko du am hasibita an ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba ay la sikka fi ben no je ay mande jamen hawni ko afero men konta du ngay wude pede wa wadde buri dum jol non bay fo wowuli ha gasi Allah wi sabbe mi yawta on fi mum ha Allah tigi wuli nahna qussu alayka naba'ahum bil haqq men men yewte fi ben kabaru mabbe hara ko gongam parce que wola ha Allah wi dun non fo ko rajman bil ghaib ko henti ala ton ala timi alne ko ni gonga kon tigi tigi mudum Laisse-nous te raconter les leurs en toute sincérité. Nahna qussu alayka naba'ahum bil haqq. Menen mede yewti fi mabbe ta ko gonga ko me wolnay makko. Kon dum Qur'ana wi innahum fityatun amanu bi rabbihim. Innahum no men fityatun ko sukade.
amanu be gondini be rabbihim joma mabbe wazidnahum huda men beydani be pewal men beydani be pewal on andi non Allah subhanahu wa ta'ala kanko ko beydi wogo yonayi sallabe beydi lallata don andi mo beydano wobbe goddum be maiduno e mum fi qulubihim maradun fazadahumullahu marad Allah beydano be femma be on ko famara bi hatti jaratu mo makanu muhtadin awa bedo Allah wi ko sukabe wonno gondinbe joma mabbe men beydani be pewal warabatna ala qulubihim men humindiri berde mabbe den men humindiri berde mabbe den e gondinangal iqamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard tay ko lando wi ko kanyum woni Allah kanko rewete men sukabe dari be imposi be wi menen de joma amen ko an non andi si ko an menen jeydo men on ko jeydo kammudi jeede leede den jeddi on lanna do amin dunihi ilaha men rewata hay e goto si wana on do dal qad qulna idan satata haray me wouli penane hondum e mana si me rewi goddum go ko wana on non ko fasi rombe ta dun non dertu nalun ay jego de bugoto goddo fes tay ko antunge majje in tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma son tubi o rutte ke Allah re berde monde ngoni ke a don de jettali mo tubi rutte ke Allah re berde de ngoja ki ka re de fewi in tatuba ila Allah son tubi o rutte ke Allah wade dum ki san taw nebin sab ko dun tigi han do wadde ko wadi non faqad saghat qulubukuma berde monde ngoni ke tube na ko son tubi berde monde re ngoni ke ben sukabe ko non woniri programme mabbe Allah wi be yahe nokkel kali naton non fuso wattaw be yahe be woni non hunde wadali be ko sukabe sen artifi on non la sallallahu alaihi wasallam sukabe ko gerani dina kanko hande enen be sukabe do nawlem ben wi'en wadai buri ko be wadi ko sitay ko tele masengo ka jihadi dartagol dina Allah ka nyiba dartora kafa kan sukabe ben hari kibe don kibe kap o premier plaque amru bun al asin khalid ibn al walid ali ibn abi talibin wa taybin be waydi gay be do dartino he fera be beregili be ha beregili amru bun al as kan khalid ibn al walid ko kambe nati l'islam nyalande wota hadi kadi be welduno ko suka be welduno be nyande be arno nati ko l'islam be bon nalado me ngari men nati men fala nati l'islam ko na signay do be me warani on ben fop me landi tataake fi Musa me wari on non do di do nalalo ma ki al-islam ya jubuma qablahu l'islam kanyum montay ko aditi dum son silmi hande o landi tataake kala ko wadon bay be silmi be ne fera be maidama o dum be wiuno be regil no he fera be ha be regila Khalid ibn al-Walid e Amr ibn al-As be woni gay wana Amr ibn al-As o woni gouverneur Omar ibn al-Khattab e der Egypte de poste di important o jettuno di hande no wodi do sukabe awata be hay wi ude wonu ka place won do mi do yade ka hurko mi atta ke ma ko boni laif fu fala ko be wiete monsieur le gouverneur si tawi ko tele masengo ka dépense ko jawle mun den tambito dina kan sukabe wino himen sukabe wino e himen Abdurrahman ibn Auf Usman ibn Affan be ko sukabe wonno be hebi jawle be dépense jawle mabbe e dina ka wona sedna Usman ibn Affan o jetti jawle makko den o dépense fi dina kan ha Allah immini Jibril Jibril yaw ya Muhammad yo yeton la wiyete do Usman on e wi hande wattata ko metta tammi hande kadi jonnon suka ronkudo 1000 francs ko soda café wum ko o jettata buudu mu dépense en islam ha Allah wiya wattata ko metta dum ande kadi baygi torotongi nyande goro sutta flama no, no todi ka mabbe buse mabbe den no yaltiti seeda saba be no natude yalta senda Usman natu tunela do mobiti
Ayyanila imbe bu nati do de mo bitaki sai kwa fere Isra be dauke Umar Umar no kuma e dauke Ali mo bitaki afi gol an Usman ko Isra ko muntu nana sa maaki on neddo mo Allah e malaika be mum be hersata do gam min kallan do mo hersude siwa be su kale wala Abu Darda'i be fuk miliardaire be wonno be dari be defanseri l'islam mo e jawle mabbe den sidai ko tele ma sengo ka gandal gandal suka be wino hilan abdrah odo o suka wietedo Abdullah ibn Abbas menala ma ki ya gulam samillaha wa kul ma yalika kayo bay ko wi bismillah no kayo soma tawi kala masala ko yowiti e fi dina e fi firo qur'an si o hewta ma lando ta ko goddo go haray mo andi nelaado tubbunda e saaba ben be lando goddum ko yowiti e qur'an saaba be wi'a ko Allah nelaado ngandi nelaa sa sama jaabo be yalta tun Ibn Abbas yaari la ngannduno be ko hanno wola ko bay on foyi don ngom pay kum tella dar la ngandi kala ko qur'an wi anda dun sina seeda be ni ma ya la mu illa qalil Ibn Abbas wi'a lan taway ben seeda be Allah wi don do andi Ibn Abbas o aya mo qur'ana wi wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamania rondo to arshi joma maada on denyan ne jeetato e arshi mo tawata mo buri njandude kammul di jeede leede de jeedi kursi walla burdo njande kammul di jeede leede de jeedi si watti dama e kammul di jeede leede de jeedi hakkude dun non e arshon no sa tay moore koccu yetta hoccure wotere rekila den hoccure do woni kambul din jeede leede den jeede kursi yo moore den ko do woni arson on arsidon si tawi ko jeeta to rondo to mo jibuno sahaba ben est ce ko malaika ben jeeta to ka ko teme den jeeta to ka ko gulu jeeta bay sofia ibn abbas wi yare gare gam ye to o wi samaniya tu suhufin minan malaika wo ko safi ji jeeta ti malaika Allah pa ni to safi wol kala hakke ma ko be dudi ko Allah to ngandi ko ben jeeta Abdullah ibn Umar hari ko suka gandi dulo sen nali awo mo yoton hari ko suka be gandi dube jangube o wi tele ma on domen don kanyun kadi suka be ilistrino tele ma sengo ka diplomasi le premier ambassadeur musulman accrédité pays frère et ami on va ko suka be dido ko suka no wi Musab ibn Umair kanyi Abdullah ibn Ummi Maktum ndanyan de hari be dido non be ba dubi chapan tati fondo be non ma ambassadeur don e yi don kanyun kadi ka jon non si iwi don en halta fi suka ron ke galde fi jiuben jiuben ko don tawa paske yi ay do jiube tawa tataliu sa windi ali foti wa de jiure de wata jangote tataliu Allah non no walli be kadi program mabbe dina kan no na yo wole nane be no sondi to to nge nganda ko yo ko be sondi tade ka mo kala min andi ko be gum won soni tade ka julde o ala jangoyde ala mo jannude mo wiide mo julde don mo sondi tade andu yo ko be ngo o sondi tade wa joni o ko corona goro billo billo na billo tin e fondo rasul sallallahu alaihi wasallam hari kadi jiw ben hari no gandi duno wana Asma bint Abu Bakr on sonna jomon nan da hore ma ko kanko wonno interprete hakkunde rasul sallallahu alaihi wasallam e sonna ben e masalaji go ko heewi ko s'il y avait une députation elle allait être la députée des femmes musulmanes dans le parlement musulman par son intelligence par son bagage intellectuel parlons de notre mère Aïcha nene Aïcha be ngi rasul sallallahu alaihi wasallam wiyete tun ni yumma men Aisha yimbe ben sikka ko yumura mo dubi jappande je nela sasama ko jombi nene Aisha ri nene Aisha ko dubi jeena yugi ko dubi jeena be wonni nela do fejjini ko nela do fejjini ri nene Aisha ko dubi sappo e jeetati jogi ko onji wodon nena do maaki fecciri dina kallande mo mo andi
hadis aja dia doa Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha. Dong eh yidun dong si iwi dong topere hikinde sakitine deng korolong kon Islam sabori enen suka be kon un Islam sabori enen suka be gogo on yoga e jikkuji de Allah subhanahu wa ta'ala sifi suka be dido be andu dem fi mudum ya Yahya khudhil kitaba bi quwwah wa atainahu al-hukma sabiyya wa hanana min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran 'asiyya. Ino do no suka dua wawde ko ayo Yahya jogitoro deftere nen dole numero 1 role suka ko yo jangu un jeune musulman n'a pas droit à l'ignorance, à l'analphabétisme. Un jeune musulman, c'est celui qui est instruit et cultivé. Parce qu'il y a une nette différence entre instruit et cultivé. Cultivé, non. Donc, suka juldo, ta japu jamais étiquette majere wade katidema. Suka juldo mo janga, suka juldo mo janga ta no hel sini ta jabudum suka juldo ko won gandi ko jangu o hunjo Qur'an o anda tafsir o anda fiqhul islamiyo nyawo je julde ko do lahlari yo wi en awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf kallafi tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu 'ainihi. Ko adi waddade hellifado ka maliki anko ben si gorko hebi dubi sapo jaadati so fala yo hoyto so fala yo accudo kambe haray kelle fi on nangimo kama be don suka mo 18 ans ko adi ta wadda gol mo taw ko sellingol iman makko ngum kanyin e jangugol andano rewira Allah subhanahu wa ta'ala oda kadi Allah dali ya Yahya khuzil kitaba bi quwwa jogitoro deften den dole sukan ko jangu nayo taw suka juldo tumbondire fi wagutu wi julne moy na kono darane kono duane kono andi goddun no lay kono kono wakilino jangi mi Allah joki ataya suka ko jangu yilto kad suka kadi ko jangu kadi de gande luttude wana suka juldo wiye do venez par là on he taw acci da ngewde ani nanta ko wolta no hersinani suka wi juldo na français na arab na anglais na espagnol hay gustatali won tigi anda ya khuzil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hanana min ladunna suka on ko joko comportement jikku yurmetedo nay suka wonu dundarankejo pusowo ko e yimbe barminowo yimbe kreyo skandal ji sonko kawrey woko tana ara wonali hanana min ladunna wa zakatan kun labudo berndi labudo redu labudo wonki e boneji e geddi yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala wa kana taqiya o wona hunudo Allah subhanahu wa ta'ala wuditagol hadaadi din e battagol yamiraadi din wa barran bi walidayhi on tigi wona diggando yumma mun e bemmu suka juldo wona suka bondo niti munene mu yamirta salo mu bemmu yamirta salo on don la jikku suka juldo non suka juldo ko netano yumma mun e bemmu nande be wola mo piju den ka jifa mo yiltondirde sikka e amo wolatino ko tara mo tuggi nidi yeso yumma makko e bemma waqfid lahumā janāha dhulli min ar-raḥmah tipinti nambe gabiti yankinare tipitare won non hara ko min ar-raḥmah e qur'an no dolni heda tipitano do goddo ko narana min ar-raḥmah goy si kapurane foti e colonel kapurane tapata garabune e o kon non na min ar-raḥmah goy ko grad ko hierarchy respecta
kono da hakkude ma yumma ma wana a general na ustad na a sheikh lay neto da nene ko num fal don ko num sokoli don ko num fal don ko wete suka juldo teddindo yumma mum Allah piani e misal suka teddindo kongol bemmudum hakkune annabi ibrahim ay biddo mum annabi ismail Nabi Ibrahim wi biddo ango ngalla yamirila yumi hirse ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma dakara ha ismaila hande dai alla wi yumi walline mi hirse pay ku ndare suka dopti do ko wi ko qala ya abati fa'al ma tu'mar baba wadu ko yamirada kum satajiduni insha Allah min as-sabirin ko paske piji didi go non der don wi gol hi ala ta gongol no serti Allah wi la yumi hirse kon do wi da baba mi jabi eske no si labi king adama lato ko do wadu wi sata jiduni insha Allah min as-sabirin nde wono da pre o ataw ya la jabi en gerdo ita e ndare hayno suka o yewtini don o majjintini bes fita goddo andu aron kalataade ya abatif alma tu'mar baba wadu ko yemirada ko hay mo taybe yewter de ngandata sa tayi fulbe fuda no wiide duma on duma tinnike sa falara ko sorbo no yaltuda andata ko fullo fulbo yewti duma on duma tinnike ko janguda o dum non ko sibe yetike makko hon dum woni duma on ko non duma tinni o do kado wi baba wadu ko wiada ko mo tayi don sikkay awa Allah wi yo julu hala ko fiir su gol mo wona o suudi fest o maggini festa goddo nan bondi tamurandu no bonno san na ibrahim wi Allah wi o mi se e akadina ma isaba ska feta li baba wi nyande annabi ibrahim desu no hisu gol mo e bindi yoga e karmo ko be wi wonda ma annabi ismaila kanyum tinini be mum fi yolato kanko na kanko hulani fi salagol o hulu tabem makko ronko wadde ko Allah yamini makko kanko ngo jabi kono eske be makko heba yon courage dubi tapande goddum motorade mo soari mo andi ko haa hunto be makko yidimo tay ko be makko hulani wata yeddo Allah na kanko kanko ko pre yi sede o yi baba Allah goto labi king haa ki wela hanana ya wadu tun ronka hirsade decourage do o wi kadi habba gite ma den kadi wata fondu re yisala mi anda sulla tortoma tanko tindini programme ko do si qur'ana yi falamma aslama nde be jebbilino kambe dido parce que yisulo bi do mum ko jebbilido jabdo goy kadi yirsa ko do so wi aslama te be jebbilino kambe dido jonnom hikon don dem wi yo hirsu dum o wi awa e bi do doftido hande goddo wi'e do biddo mudum yahana saku maro bambetala baba no kaddo reni ngena ngena ge wulurini ko mo yalta tay leenge si ono wi'a no hirse ko laray kondo suta suka be watta nen hakkil ande ka dina men na ko julote en kontu dey dofta gol yumma men e bemben no tawa dum ko mawdu khas watte do jetto mo ngina reta wata yanya de munha kono jia e rul musuka zuata e kandir dina dofta gol yum makko e bemma ko wa bar rabbi waliday wa lam yakum jabbaran asiya o wanali dunda rankejo wo po wa Allah subhanahu wa taala si iwi do arte nge aya definition do rul jul suka on may sort al-ahqab حتى إذا بلغ أشده وبلغ أربعين سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي إن وأنا أعمل صالحا ترضى د وأصلح لي في ذريتي تروى إني تبت إليك كت وإني من المسلمين ولا ترول أولين ولاني أولا يفوس الله تعالي ها أو يوتو تيمب مكو دين هاكسا أو يا الله نيونا نميتي nema mo mojjida e ango newnanami kanyum kadi bi yette nema mo mojjida e yummange bengan ko at tekkanay ko do wada yettude Allah kon ko wadam ma kon
tekkana kadi ko Allah wadani yumma ma e bemma kon ko arondoto dum non fop jonnon bay Allah yi o engagé o mawnini fi ko Allah wadani mo ko ngo desidi yettugol Allah wi way yumma ma e bemma kambe kadi yobe hebu anishkur li wali walidayka dum koy aya go ilay al masir sot lugman donc awawata yettude neema Allah yettugol neema Allah ko rewgol mo awata mo rewde hore majjere suka ma o janga si iwi don wa an amala salihan tarda endemi do gollata golle mojjele welada wotindi gol Allah janga anda dina kan wotida Allah rewamo dokto yumma e ben na golle mojje ko dun kadi woni golle mojja da yeso don ne kadi ko faso yaajude joni dewe dem fop no nati mudun yamiraade hadaadi no nati mun kadi en tant que jeune jettugol option golle ka aduna ko nafiyata yimbe ben ko enu mi wona e messenjo mi nyawno nawno be ta wonu jibinaado lagine e laptane ji lagine dina andar ni tamatene te na andar ni e tawje do na wadi nyirin maro na nyama do maro ha becce ma dum mando maya do kon wada da lagine kondum nangu goddum ko lagine wire al barka an kadi batti ko agine enjo o tigi digon mi wonay militaire lendin si atakama miya monay police mi tabindi na ordre monay douane mi controla ko nata ko ngara ko lorota lendi ko natal monay juriste mi tabindi na nundal monay médecin mi nyawno nawnu be monay mécanicien mi watta autoje rek monay opérateur économique dabbo jaw siama fi juulen ne fi bongon fi l'école ngino do mbuddi nangu goddum ko yimbe be wire albarka kono an hay hunde ala ko ba porter noddoyeda courant ko bata noddoyeda na électricien auto panta noddoyeda na mécanicien mbudi man kata noddoyeda na anjula hay fous an an ko tuma wiya he ndaro nondi nyiri lannata on say non dabbi toyeda holla non lagine ko wawda ko ngan kadi nyande go mawdo bannu no nyiri noddi biddo makko be nyami andi lanni modo wiye mbeda o wi ni weedi menna bo ya modo tay kanyu ngari marti o birti dum modo wi abeda o wi o beedi o nyami ha waari modo wi ko honno wi mi haari o ina duwa no la yalla ko rabbito o i baba mingo o no ang wi ko da ko ang ko waaw da ko mi ko halku gol maro don wata wunu tawa an ko fi ama tundi luptay no deda tina aucun rentabilité de la société et tandis que le prophète a dit khairukum anfa'ukum linnas le meilleur de vous c'est celui qui est plus utile pour ses semblables tu as quelle utilité pour ce pays tu as quelle utilité pour ta famille pour ta région pour ta préfecture pour ta sous-préfecture pour ton quartier en tant qu'un jeune musulman suka juldo ko wonu nafudo ya ki tora do goddum ka warno lo o mobiti fadden fop joni fadden fi moy tagrogo be fop mo jannande embe do yetti Allah e ka warno do alhamdulillah uditi o garage pay ko ko fojoni no kitade be kadi alhamdulillah kono ka warno lo o rappa o maddo rappa na oda dum on nyoge o an si goddo woni lai fujo haa nyami nyoge kono o saborande kadi do wa an a'mal salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati darno jombira an kadi ekkitoda jogagol famille wallintan nebbe depense nde ira bibbe hunjibe qur'an hino do min kadi ko mi addani on ko mi addani on bibbe hunjibe qur'an bibbe fewbe wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka tubu en tant que jeune artunon ka Allah ta luttu e fiji daru ha lutta e mum wa inni minal muslimin min ko mi jebbili do neti do na neddo piyo wo yimbe barmina kar kiletuma mawdo ye yango e madina ha hebiri kara han suka wi bakito e bawo sudu de da o mawdo wada mo morole hen do ko mawdo yangi ko na jebbili do na neti do donc dum do fo woni rôle suka on tobere sakkitine den ko be suka be dabbu be habbere goro habbi ha mo dabbi tiblis ha yi mo huuri law fi be
si be ari taw iblis awi ay sebon meltike ko ardo mo ara min non sen golli da yaray jama o ngandaay ko ene wondi de gite mon hide henti de jalbi a nyama e drogo haade wojjira feru so to wal ando ko ene wondi amo a santay kadi njuburu femboda fembol go tawata yido ma wono andi ko ene wondi watoda padingi 5 kilo yuppa to mbankati aye suka be no ya wallahi adabita e po paske se peiti to be de nara ko po hikido enen ko mande baawdo sita habbi tuba nanganga jonno hebi acci tube mafew pero gon na fata paygi wari padingi 5 kilo tawdo leo hawja kayda o mo hubbi mo wiwen donc o do gayta e hunde jodo kanyun kade kafeum hakke ma ko tampi ala hay cioggu ko hebbinta kun tan kafeum wi a wanne lan don demi hum parce que lui même il est demi basal ya don godo no poda o tole di don en dari kessoal ngal wono bodde non ma di gon kan si kangal futto e ore makko lande mo kontore ya fodi gal esi fadu kabe yawo eta on ay buzu alaali eta on guerne ma ay buzu alaali e karmo ko ngon katdon ko nun jokkan no ngen don kama kiru don ko na fata di leydi premier discours américain ben ko be fuddi hebde lando jogi do vision go fi ko amerique hewti do ko John Kennedy il était un jeune président ari ko adi wi de son premier discours o wi o ida nan de américain no wiya ko nun américain wadani mo o indi américain jo kala yo wada mo rapport yeto mo ko nun anni yani nafu gol amerique so lando ko nun amerique wadani mo ko kanka de adi wi de wonna ma be dar fi do ga o landi congrès on 100 milliards de dollars ko en mo fala yo e ka lewru ko lay be wari mo hen si fo donc do ya wi ko honnu ngeta on wada ma an ko honnu joganida fi eta on an chuka be imota ko dara o quartier takko julide nen do kandi ya woni dewde bay kambe be dolni be ndaw yali be adda leydi be adda kaaje be dum an no do he do hari do pero chuka be julbe be udani en do e julide nen ngando tun chuka be julbe be lotinde sansi tapi jidin chuka be julbe be fertike berde den jodo nyalla saggingol ataay be jodo puyndan be fuddo rapoem mo be tappa hala na ben na premier ataay be tappa deuxième be tappa wa mi nana ben na wada renfort gol puyndan ben na renfort tawa on tan don fo paray no be wino jusu hun jado kunu ne puyndan ni est ce que bedo suka be developi nay leydi bedo suka be developi nay pour nous souli pour nous dumani no dogi gainta hayunde bedo no mari vision fi ko no lagina yari tayeso mustahil wa tawande ko suka be ben nda hore ma do be adda mo mabbe sa ku maro duma be senda be mo mabbe e yanga ko ri hamadina fi ko be nyama ko be yata no piya minyam mun ka galle ba mun fi kuntal beredi gonno na ko tan jatti mi kun tal ye ko tirawi on gini do essentiellement ko don do wonno mawdu men on ko de tok hal dum den e yewtay e weltani ke den nanyal semi den be fop sembine en e weltani ke mawbe nokku o mawbe juli tan do ko yidube deftere la ne yidube sunna ne la don yidube dina ka yidube en enen sukabe de wi'a do bayana wo mabbe no wawi de be newni kono be ronka senani kono ko mi remarque kon toujours be mankata do dum no holli ko mawbe yidube Allah yidi nelado yidi en enen sukabe e weltani kebe dari be kadi hanani mi accirno dum be mbudi mum fu nati ha dum do wairi ni laba ben non kadi weltanama do anama e weltani ke ustaz Muhammad Abubakar sa talibe so en e imamu ben do ko sembini jonde nen assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh gazi be holli wonde ma ko suka be wado initiative labingol jodi nan do ventilateur jidin climatiseur do fu ara en andi be do na be akaram fordani
rewel dani ke ben du anike be modde en felicite be inshallah yalla yobbe ko buri modde en joddi alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Day kadi wakila no do wakilo are ko woni ko la seeder mabbe do are yetti Allah subhanahu wa ta'ala fotano newna do en tawede ledo jonde e turki Allah subhanahu wa ta'ala lenno ni nakko go do wallahi si tay ledo yofere de famama le gollirama sans ma mola na do wala hen la suka e turki Allah subhanahu wa ta'ala yalla tawara en fami dum do are no musi modda no yurni modda merci ni modda ka darata tawa sagata no be makir non bila ka dul sappo je makko haamu go hebi dum cappane no makki do ni hono suka ya gangal dawa si arda ma hella ka jawdi kamar da jawdi be no tak si tay ko ka maro ne teji be no tawaka tay ka jangu be dina kan faani o tawaka gawdi be alqur'ana o tawaka hay no ko no makki do no ka kanko ka kendo no be noddi tero no taw taw tare o tawaka no re no yuno moja haray no la wana kay goto haray ustaz tay ko si makki makko si wadi yawtere aray si famina la ko do ni ngol le tali aray ko baytu yo tan ni to sila mi do tawa e suka be yo ta be do wadi si no wadde do intervention aray ni suka be watale hilla watale hilla e imo de daro de no be makir do ni he fiye ne bu jango modo si ne do ni ha we ti ga watire do japan na di mbaw tali ko suka be suka be suka be do ko ni kino gila dubi sapo je makwawe bi du japan na ay wona ko wadi ala o jangali o da bali jawdi o yekiti ay gay wona ko na koyta mo jango wallahi o yayi o ni soya o ni zaata o ni sede nafata dun non ko kaanna do yol dan kan ne do wonde o rewi yalla e hore majjere o jangali o anda no Allah rewi te o anda yalla o wuri do dubi cappande jeedi dubi cappande jeedi ti haa ma yi tawi ko rewi yalla ko fo o hotti o wadi to gasa hawti to gasa hawri tani yo Allah dan do tawa ya no mo hawri to yaa dun do kan ne ngani ara ni sede ngudo aray ene suka be bede wakilagol tawno be ngo wakili nabi do golda tere len e jangol dina ka ni jangol fi adna o ngo wakili edum do e be bede wakilagol aray ustay say mudo ko misal ne den mo jalta le madam non ko o fo do non ka dane andi be do ko jangu be français o mayu be hein be do ko jiz be toli do madu ko amuka be toli do se gardi en la ka gandal dina do ngi de gandi ko do ngi de ci gidi gom fay hein aray be do yo way wona ndegene suka be misal mo jall bal mi wi ay harakati mi do gonge yo tre ande ustaz e me do himbe je ya e be Allah wadi sabu yo suka be buy nangu sobe hande tawa tay suka be buno wodi be hunji al qur'an tawa be winde français no wole français o ay be hikki ga nokko ka tele man gandi adna be do ko be nyemba be tere mayde do golle haray no ha joni be do ene kadi wakilo de nyembembe wakilo de nyutire baa mabbe wakilo de jeye de nge goto be be makki fi mudu do tawa tay re gadi sida yoni fi finance ko l'islam o ulama tawa tay sida ko la do di la hella do ma do ko fi fami ko julu be dina ka jannu go be landa jaba go landi be landi ke yo wonde dina wa ka tawa dum no walde re ma do hara do no wodi gadi ganaka ta bo ta wonan ur dongal tumi hore societe o hara ko no woni kulasi o ter mabbe de en tori ki Allah subhanahu wa ta'ala de do yonter yalla na terende kam gadi yalla ko kubul mabbe gol hara ka dara gol do landa no arno do sa hara go landa go tan hara ino gal do landa man gal kadi himma modde en portugal hara no de fala en jabo gal do no si hombo do landa de inshallah hara landa gal ko be landi o yimi do mi do lando si tawi sonnajo julay o jangay qur'an o hore tene ni alkamisa kono tajo to modi makko si modi makko no dimo no to tako ko hondu l'islam o wi fi do assalamu alaikum wa rahmatullah haray no wodi ko donen famude etele masengo kado dina l'islam ko anna addirani kado dina ko fiyo yimpe be wuru do ngondan newi dan ngondan deedu dan ko do simo kala no wodi sobbundu ko halfina fiyo dum marso
sonna jo gorko on ko gulnan nan ko fuddo di ko der sunnu der sudu nun ko modi bon e duyi don ko ben ando to arde si hale fi bibbe kala mo fottuda ka yaasi ande ko der sudu o yalti rol sonna jo kan der sudu ko sabbora kon ko buri maunde kon ko modi makko sabbora modi makko bano andir den no wonde ma hidengal fina yumma men e babbe men ka dofta golbe ka teddingol fi mabbe ko wano non kadi sonna jon halfinira modi makko kala dewal ngal sonna jo on wadi si tawi o yidali modi makko yurmini modi makko o teddini modi makko haray natugol makko aljanna ngol wa taala taale ko don woni lawol makko natirgol aljanna ngol nala asasma maki ayyatuma imra'atin matat wa zawjuha radin biha dakhalatil janna kala sonnajo fi'indo tay modi makko no yarli mo no weltori mo na tay aljanna hidon andi kadi ko be maki kon kadi fi sonnajo wondema e ko piji di o sabboradi no jaa e mudun wa ata'atu zawjaha so doktike modi makko on hadisi don andi jonno ngaye do sonnabe bus kambe ustaal mabbe hunjinobe qur'ana jannabe dina kan si be wi yo be daro hore yite be daro to hore yite si modi mabbe yamiribe be haccitaka badi dun do e ustaal en no jonni men bindi hunjeteedi e be ustaal be no moccanaali makarmo ko modi ma wi e ya wadu goddu minna ustaal ma no jonnuma bindi hunjeteedi ko hakke modi ma on hino mauni no hecci hakke kala wondo wondo staina hakke Allah subhanahu wa ta'ala o yi misal sonnaajo e fonda la sallama mo modi mum fukkiti golle ha gasi wi a ko do mi accuma o yeyi benolay ben sonnaajo on no nawni o mi no landos de tani ba nawnda den tido e habbe arbe ni a enele babe ma nawni modja arbatuda sino godi ko be wasiyoma o ya tigi tigi on haray e mi wata yaade ko do modi an accima baarobe ni a meden tanyini be timmay woni art on sawi ya helando lanela assassinum belando ni la nela assassama ki mi yamiramo buri ko modima ko yamiri mako bem mako fejino ya hali on daro isi jaytani be o ya hali si wasien wuti baarobe ni bem ma fejini o ya hali o tawa hay bu watti ngol maduma o heji don wono ya sabab be wi nela do ya sonnaajo modima ko arti be maki nodda nenam be do nela ima be arton la sa samaki lay mini jibril e an do e mi yatuma an o sonnajo dofti do de doftare do allah lan don nadima al janna dan har mini banu manu nge yite yafi ke kanyon kadi hon babe ma fe jimbe be yafi ke modima kadi on fopo winda wana to be al janna sab doftare mani donc ko horata tenengi al kamisa o juula jemma o janga qur'ana o hunjo si tawi dun non ko addim ko tajagol modi makko yedda modi makko sanono mo baldi on non ko wete aljanna ko nana indim wallahu ala wala. Et voilà, c'est la fin de cette vidéo. C'est fort, wallahi c'est fort. J'espère tout le monde a eu sa dose, tout le monde a eu sa dose de conseils. C'est fort, wallah. Et voilà, l'étape de la jeunesse, Dieu n'a pas mis ça au hasard, les frères. L'étape de la jeunesse, Dieu n'a pas mis ça au hasard. Qu'est-ce que l'islam attend de nous, nous les jeunes, sur le plan horizontal et sur le plan vertical? Et vous avez oublié, l'étape de la jeunesse, ça fait partie l'une des questions que Dieu nous posera le jour de la résurrection. Quand il nous ressuscitera. Et voilà, tu dois te poser des questions. Qu'est-ce que tu vas répondre à ton Seigneur ce jour-là, quand il te posera comment t'as passé ta jeunesse? Voilà. Tu dois te poser des questions ce jour-là, quand ton Seigneur te posera des questions comment t'as passé ta jeunesse.
nous les jeunes, on doit se poser cette question. Qu'est-ce que nous allons répondre, notre Seigneur, ce jour-là? Comment nous avons passé notre jeunesse? Ça doit nous inquiéter. Beaucoup, wallah. Parce qu'il y a beaucoup de personnes qui pensent que quand on est religieux, on n'est pas éveillé, on n'est pas à la mode. C'est ce qu'ils pensent beaucoup de jeunes. Eh bien, vous vous trompez, wallah, vous vous trompez. Quand on n'est pas religieux, on n'est rien du tout. Toute chose qui n'est pas attachée à la religion, cette chose est nulle. Wallah. Wallahi, mes frères, cette question est inquiétante. Wallah. Qu'est-ce que nous allons répondre le jour de la résurrection à notre Seigneur? Comment nous avons passé notre jeunesse? Voilà, cette question est inquiétante. Alors réfléchissez profondément. Parce que l'étape de la jeunesse, Dieu n'a pas mis ça au hasard. À l'étape de la jeunesse, c'est là que nous avons toutes les qualités. Intelligent, intellectuel, mature, charme, charismatique, belle. Toute chose a besoin de toi pendant cette étape. Le mal a besoin de toi, comme le bien aussi a besoin de toi. Alors, réfléchissez profondément. Allez, c'est la fin de cette vidéo. À très bientôt.